toɓɓere min diɗoɓere fellude masiyankooɓe waylugol deftere maɓɓe. muslimaɓe ene tugnoro e aayeji bindiraɗe e lowdi kertiɗe faade pelle keeriɗe. nde wi way heege ɓen winduɓe deftere nde juuɗe maɓɓe dutto kadi ɓe mbiya nde gomi koto Allah e beele eɓe jeeya ɗum coggu pamnugo lepte goraniɓe e ko juuɗe mumen bindi ko te lepte goraniɓe ko e ko ɓe pagori ko e dow ko muslimaɓe pacciri hen en ko fati ndeɗo aya ko fatude e fedde e joom defte en won yahudo walla masiyankoɓe ko nde hertinande e yahudo wonɓe to gallol arabe ɓe gonno e windude kayitaji eɓe hen winduno kala hunde gam arabeɓe ɓe janggane ɓe gona e yeyde joomumen fawade ko ɗo defte ceniɗe eɓe jalkita ɓe julago ɗum wona fellore jaytore wonde defte siniɗe koko wayli wona aadi kesso wona aadi boydo kono ko ɓuri hewde muslimaɓe nangiri nde ɗeɗo aya no dalilu waylare linjil e waylare tawreta a tawata muslimajo e dow leydi no worno mo fiɓani deftere sininde bibol waylaka so wona taw ko tarika l'islam walla taw jomum rewo miijoji kanto riddi di ko ɓuri hewde maɓɓe kalata ni kono to gayi l'islam mawɗi e nder dartol wondude e sernaɓe l'islam al azhar en e duude l'islam e defte l'islam en koɓe foof kanji foof eɗe kaala ko fayte waylare linjil e tawreta tugnorade e ndeɗo aya e won hadisaji walla ayaji goɗɗi e hadisaji goɗɗi ene nder hallaji ɓe wayloji wonɗo ɗo wiyata eɓe mbiyata komin chrétien en eɓe ɓamdino fimde manam masiyankoɓe ɓe jejjiti feccere e ko ɓe teskana hen ko chrétien jejjiti hunde e ko defte maɓɓe kaali ko gasi min girtini hakkude maɓɓe gaññutumago e cekkeɗele ha ñande darga mo Allah feññanaɓe e koɓe gonno e fewnude ko e joom defte nelaɓe amen garde e moon labtinani on ko heewi e ko cuudno ɗon hen deftere ko jomum jiɗi ɓiɗi chrétien ji nanodiri suudde yowga e bindi he ɓe cuudora ɗumen woto yimɓe tin ko heewi e ko cuuɗ noon e deftere o yaafi ko heewi ko noon wi eɓe pelliti masiyankoɓe koɓe suudoɓe te kala ɗo tawɗen kabar eɗen tawa ko jeeyaɗo e kabruji muslimaɓe umrade yimɓe ɓollo walla mawɓe l'islam walla sernaɓe l'islam taw ko haaluji pekindaɗi taw eɓe dowlina linjil ko suudi monede vatican ene feyna garal mouhammadou guila duuɓi 1400 walla duuɓi ujunaji ɗiɗi walla taw ko duuɓi 1700 walla 1900 no woniri eɗen tawa on kabaro holko waɗi noon ko sababu eɗen gondi e miijo wonde masiyankoɓe koɓe suudoɓe te deftere ene woodi mouhammadou ene woodi ɗum ɗo foof eɓe cuuɗo ɗum e nder defte maɓɓe kala dursuɗo noon jannguɗo e jaabe hattirde hirnangue teddude hay gauchis ni e ɓe ngala diine ɓe ni wondude e ɓen ɓe jokkodira hay dare e diine e masiyankako janngoje jangde goɗɗude kala miijo diine ni ma ɓe mbiyoyma nde defte ɗe masiyankoɓe jogui ko ɗen goni defte maɓɓe tigui ɓe cuuɗaki hay deftere wotere nde defte ɗe mbiyeten koɗe juumade koɗe muulade ni ɓe cuuɗaki ɗumen e jaabi hattirde eɓe jewta ko fayde no ɗe windira e dartul e ko fayte no miijoji kalaɗi hen ɗi nder kujodira haalaluji ɓe cuuɗaki de tawde ko noon hono ɓe mbayloto deftere maɓɓe ene ni namdal gongal cattinowal ngon miijo moni on ala mo renani tawret mum renani linjila mum wona jaburu mum o reni tan ko cukalel peñoyel qur'ana mum hay e sew-sewaji mum sew-sewaji keptinoteɗi ni manam holno ɗum woniri holi o Allah lamɗo ewnotore ewnago taw o renani go e bonirede ni on ewnotore ewnago o ewnede yo ngo jangge tawde o renani ngo ha ngo boni o ɗaccini yimɓe yoɓe jirlo hen hol sifa hakkilantagal woni ɗo ko goto ma ko Allah tumoriɓe wadde muslimaɓe jaddi nde fenade taw kadi eɓe gongdina ɗum
ha ibn abbas wino nder goto e hadisaji e heɓisgo muslimaɓe hono namdirta ɗon joom defte tawde deftere mon ko jippinode e nelaɗo makko ene yewte kabaruji allah oɗon janga ɗum jibidiraka haydara ala haalani on en wone maɓɓe aya goɗo kaalowo noon ala haalani on defte mbayli ko allah windi ko ɓe mbayliri deftere juuɗe maɓɓe ɓe mbi ɗum umri koto allah ɓe coodi nde coggu pamɗu ko tawa nde sahih boukhari o wi mato o haɗani on namdode ɓe gandal garnongal e moon e kala saaha musidmade namdo chrétien yahude holko waɗi eɓe namdo ɗumen ala mi wontiri allah min jiyani e maɓɓe hay gorko goto ene namdo ko jippire moon ko noon wi mbele min jii masiyankoɓe ne namdo e deftere maɓɓe jiyete ko lundi ɗum oɗon namdo ɓe e deftere maɓɓe wadde ko mettinoɗo wadde ɗum ko fenaande wonde takkore allah e kalefane mum e potol mum elle omo jogui guiɗli ɗiɗi poɗodiroji ni omo reena yoga e haala makko e waylade majjere yoga goɗɗo o renani ɗum ni nde haalende ko haalande sinmani famatake umorade e sinmanam koɗi jogan tawre lijile jabora ɗin koɗe gueɗe pewnirade ko wayno sin konguimaji manam alay sago ɗi gona cattuɗi waylade kono alquran koɗe lasliyankere min ndeni ɗum min mbima min telnide no teskuyete komin renoɓe ɗum kala saaha muslimaɓe anda ɓe eɓe defto ko allah toppiti nden ko mayre kono defte goɗɗe allah hafde yimɓe nden ko mayre ƴeewe ɗum tan allah joyniri yimɓe ko kamɓe goni amnateɓe nden ka kongi mum kono nde alquran ari jangi jangde tan si hantadi mi jangi e chrétien e yahuda hanti ala muslimaɓe ko min toppita nden ka mayre nden holko saabi o toppitano nden ka majje gila adan hakillaɓe ɗum fenande tan iyanore allah kala janguro masiyankagal weyjnoto wonde ɓe mbaylaki defte maɓɓe ala on takkuɗo ɗumen foti ko addude dalilo linjol macce ko linjol macce tema dande adide ha hande e tema dande nogasi goɓere linjil marka ko linjil marka mo tema dande adinde ha hande e tema dande nogasi goɓere linjil luka e yohana kadi ko gotum tema dande adinde ko dindi tema dande nogasi goɓere kollire min defte goɗɗe goɗnode waɗ kollire min ha amen janga ɗumen kono haydara hen gotol e konguiɗi almasihu haalnoko macce simon nogasa nayyi aya 35 leeri asaman ma perto kono kongilam pertotako mukko masiyankoɓe ene gongdino guila fuɗoɗo masiyankaga wonde kongi almasihu waglatako waylatako eɓe guetoro hattan e bawɗe maɓɓe hay e nder lappande e lebte ɓe jindini rende kongi almasihu hono no ɗi garno e maɓɓe ni ɓe bindiri ɗumen hakkille ni hono no woniri to yahudeɓe kadi tawi ɓe maslandirta ɓaylugol majji ɓe galano haalifaɓe haareji walla dahaali ɓe kaɓɓanani kalifandi mo woni kala e maɓɓe wordano hoolaare makko no arde e makko e almasihu ɓe galano ngallu bonnude hen ni ɓe galano lesdi ɓe galano jawdele ɓe galano kalifandi ɗo sengol l'islam ina woodi noddirtoɓe tigui hutorade woni hen ayeji hutorade alquran hutorade hadisaji mone kala e gam fiide goɗɗo eɗen jogui ujunere sababu gongdinde hadisaji koɗi pekindadi te alquran tigui e hoore mum meminama sababu nde yidde hebde kalifandi teddugal walla goɗɗum